ذي كربلاء وكعبة الملايين، يستقبل الحسين زوارها، تقصدها القلوب في الأربعين من كل طه من زارها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله تعالى وبركاته. مصيبه دوي بي سدي بي السلام عليكم ورحمه الله. اري مصيبه دم دو في يوتغول كيو نديري في كوفيتي تاريخ جلب بن كتاوتا هاندي دوم هينو استلم ماسينغو جلب غو وندكو هوند تاوري كو ويلتتيندي ko nyalande tawore ko neddo hino duwa weltade weula e wobbe e yimbe ben wi'etebe kanyum yutirbe ben bawo bengure nelado den sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kambe be yetti ngal nyallal do wonde ko nyallal ngal tawata ko nyallal e masibo ko nyallal sunnu nyallal ngal tawata tanirawo nelado hom Imam al-Hussein alayhi salam Hussein dinama e maggal odu wadi non wala e musibe julbe sidun don hewtiti haray ko farilla e meden yewtugol ko fandi o barkinora yewtereji ne laado Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam e ayaji al-Qur'an ko yewondiri kanyi Imam al-Hussein alayhi salam musibe si andari Imam al-Hussein ngunda mabbe dan ko adi kontaho Imam al-Hussein ko tanirawo nelado mo tawi nagonugol tum tanirawo tawdo kadi o woni tanirawo amen tan o woni kadi neddo mo tawata ko arowo lonto nelado mo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bawo mabbe de tawde nelado ngunda mabbe be tuddike ben wonobe lonto bawo mabbe no jeya e ben Imam al-Hussein alayhi salam. Donc katelem maka famu fikra l'islam Imam al-Hussein ko goto e yeso be ben ka l'islam yeso be ben ka ahlul bayt alayhi salam. Odo non sitay woni bawo fata gol nelado sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko tawata ha joni sahabankeɓe nelaɗo ɓen hino heddi tawi woni oɗo ko julɓe ɓen kadi woni ko yanata e makko sahindinamo aray ɗum ɗon julɗo fof hino foti landagol ko honɗum woni ko waɗi ko honɗum addi ɗum ene ko Imam al-Hussein woni ko bonni ka o ko ɓen yanuɓe Imam al-Hussein sahindiniɓe ko ɓen woni ko bonni o question ɗo aray goto kala e meɗen no duwa mo ɗaɓɓitude no duwa kadi jabagol mo si tawi woni a wi'i wonde ko Imam al-Hussein woni ko bonni nde tawde woɓɓe faami ɗum ɗo wonde Imam al-Hussein ɓe yaltu e ley koyde laamu ko ɗum waɗi si ɓe sahindinira ka fasoro maɓɓe kam ɗum ɗo ko neɗɗo tawowo mo anda valeur Imam al-Hussein on telemma ka diina wonde Imam al-Hussein ko goto e yesoɓe lontiɓe nelaɗo bal Imam al-Hussein ko goto e yimɓe ɓe tawata ko Allahu o wiɓe wonde koɓe renaɓe e faljere kala koɓe waɗata kon ko taw ɗum ko yamirore immorde Allah subhanahu wa ta'ala e nelaɗo Allah
Uluwa diyaltugol mabengol koyamirore nelado koyamirore Allah subhanahu wa ta'ala. Balkambe hibe anduno nundundo yanaino ehore mabbe. Kuduwa di eneng enjabata denha ille yaudevi ugol wande Imamu Hussein alayhi salam haraikobe yaltuno be esengole lamu kanyum yazida feundu untuma besaindina ekafa soro mabbe inshallah. En continue à yéo terendeng, audio, video à l'eau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.